الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن لهديه مقتفى. بندرا بجول بتنجي فد من الطريقة التجانية تحت المجهد شمني دندانجل تنجي بلوبه وانا عندي ادون هو نكو انغري حلقه من باتو وشبان جيدي دي جيغو هاجون غون دنكو فاتي شرياجي احمد التجاني دي وادي وبيدي تي امبراد دين الاسلام ونانغير دوم كو فاتي حق لاجي يمبي هيوبي دوم وني كونغون دي نمون هانكي انكالين كو فاتي kuulal maɓɓe garoni bangal ɗo ɓe mbi wonde kawnu sheikhin ledi yulaqinu al adhkar ma'dhunan lahu bitanqin min al qudwati aw mimman adhina lahu idhnan sahihan. Wonde laatade on ceerno boni lungin ko faate adhkaruji ɗi taw ko cakkitaɗo e lungingol imborade cheikh tidiani walla mo cheikh tidiani lungini taw ko lungingol cillugol. Hande jeyaten ko fate sharia mabɓe ɗimmo, shariyaji ɗiɓe ginnir wonde ko shurudaji. Sharia mabɓe ɗimmo holko ɓe mbi, ɓe mbi wonde an yakuna dalibu talqini, nde laatoto ɗaɓɓowo lungineɗo woni an garowo nangugol o, laato on khaliyan ombo ɓooli an wirdin e ga wirdu min awradil mashayikhi immoraɗo e wirduji seeremɓe allazima baɗɗiɗi li turuqihim wonande ɗati maɓɓe woni laabi maɓɓe aw walla munsalikhan walla ko ɓooriɗo anhu e laawol ngol in kana mawjudan so laatim laawol ngol ongol wowodi on so laatim omo nangi laawol ngol gayro raji'in ilayhi abadan taw wona duttitoɗo e laawol ngol ha cay. Ɓe mbi so laatim neɗɗo ari nangude diina maɓɓe ka eɓe pawa e ɗo jomum ndiya ɗo hunde hollum aano garowo nangude ko faate laawol ngol tawa ala laawol hay gotol, a meeɗa nangude laawol ala laawol, a meeɗa nangude ko wiite laawol ko on sanga dokkeɗa ko fate diina maɓɓe ka, walla ala aɗa jogui laawol ni ka shadali yanke walla ka naqshabandi yanke walla ka qadiri yanke, a fami de la budda gacca laawol maangol gacca ngol ha abadan, ngaadodira e Allah ruttotake maggol ha abadan. On sanga dokkeɗa ko fate e laawel maɓɓe ngel dartande ɗo hunde dartan nde ɗo hunde beele wona ɓe mbi wonde diina maɓɓe ka ko dikru tan, ɓe mbi diina maɓɓe ka ko dikru laawol ngol mbiɗa wonde yo accungol wona ko dikru kadi o jogiiɗo mati ko dikru woni ko jogiiɗo. Joni holno mbiyirta wonde yo accu dikru o ara nanga kadi dikru, dartan nde ɗon accu dikru ma o gara nanga dikram o enen ganduɗo ko posnede hakkille noon ay laamu yagal ɓe jiiɗi holɗum ko heerorade wonno laaɓi suufiyankuji ɗi pop ko laamu yankagal dartata. Joni noon kamɓe eɓe ɓuuri ƴojje immoraade ɓennuɓe ɓe, eɓe ɓuuri ƴojje e yawtuɓe ɓe. Joni yawtuɓe ɓe ɓe ngala ɗiɗo cerɗeji suufiyankoɓe yawtuɓe ɓe ɗum ɗo ala toon, wonde an ma ɓooroɗa immoraade laawol ma ngol, a rendintangol immoraade laawol gongol, laawol cheikh tidiani jaɓata nawulireede. Suufiyankoɓe arwaniɓe ɓe ɓen wona noon mbano, ene wawi wonde qadiri yanke gona qadiri yanke taw ka naqshabandi yanke gona naqshabandi yanke taw ka shadali yanke walla ka kattani yanke dendina laaɓe ɗi pop, saɗa wawi a famide ñibde hunde foof aɗa wawi rendinde ɗi ɗi pop aɗa wawi rendinde ɗi kanƴi laaɓe ɗi. Ɗum waɗi oɗo cerɗi o heeɓi caɗele no fewi hayto tidiani enkoɓe to ɗum waɗi dara yoga immoraɗe tidiani enkoɓe mawɓe honono maulo aynayn en e ko nande maɓɓe ɓe jaɓani oɗo cerɗi ɓe jaɓani wi wonde laaɓi ɗi fof ko gotum sa yiɗi nanga ga nanga ga nanga dingdina kayen ɗo woni mawla ayna en oɗo ko goto e mawɓe tidjanenkoɓe omo totti sukariji ijaza ga
فاهمي دي كانكو يواندي كانكو ومو مسيديني يمبولا اللاب يبقى مسيدي مكو وان ساري اي مكو ولونجي ما تيجيان ان كاغل سايدي كو فاتي قادري ان كاغل هلو لونجي ما ولونجي اللاب يبقى امنون سالة تاتو مبتو كم ساوالي هون تانا بوليم لاب دي ارين دين تالي go kada lungin ta kada labi di fof ko ngollu tan kero rasula sellata lungina lawol tijani ndungina kada ko ngol ala sellata kangol ka heero to ngol tan tan kangol tan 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 hol dalilu ndero fifi nande ndero fifi nande hol dalilu mun taw dalil kam ala hadi wiyede lungine taw arde lungine do hunde taw ni dum ala dalilu kadi wiide wala sotay ala nanga lawol ngol ma ngacca ko faate laabi keddiidi ɗi hol dalilu kadi ndeɗo hon bandiraaɓe hol dalilu ndeɗo hone ɗum ɗo oɗo masala mo jeeya e masala mbo tijjanankoɓe lundi hen ko faate suufiyankoɓe sahi Abdul Baqi Miftah omo haala ɗum toon ene jeeya masailuji ɗi tijjanankoɓe lundi ko faate suufiyankoɓe koye mon oɗo masala ngati suufiyankoɓe arwaniɓe ene selda ndindina ko faate laabi ɗi dindinaaɗi ɓe mbi wonde muuya hen tan ko hebbinde ko faade dicro ida holno mbiyata yo accu dicro makko o nanga dicro ma o tan hol dalilu mon idan ɗo woni koɓe mbi so jeehi mborade jawahiru maini to cheikh oumar fouti kadi ne addi ɗum kadi ɗorima heeɗo cheikh tidiane wi wonde walam andu anna hada alwirda alazima no oɗo wirdu mawɗo hono wirdu maɓɓe ko mawɗo لا يلقن أولنجن تاك وتت تاك لمن كان له ورد أولن جكي الورد لا تلن جكي ورد أون تت تاك وفات أول ورد لا يلقن أولنجن تاك لمن كان له ورد من أوراد المشايخ أون جكي الورد إمراد وردوج سهرن به إلا إن تركه illa so wona in tarakahu so acci wirdu makko wan salaha min ho ɓooro hen o ɓooro hen hono no jawdi ɓorde te immuraade nguru mon ni hono jawdi huttirteni hono noon ɓooroɗa ne alaaba ceer wala yaudu ilayhi abadan ta o ruttotako e laawol ngol ha abadan ha ceey ndar ndeɗo hon gaccangol ta o ruttotaki maggol ha ceey kanko cheikh te jiyande o nanganno ko faate laabi suufiyankojo mo nangi laabi ha heewi o nangi tariqatu tawashiya o nangi laawol wazaniya o nangi laawol qadiriya o nangi laabi ha heewi kanko ko faate cheikh te jiyande yete nde o nangannonde o sherɗinama e o mirade oɗo sherɗ o sherɗinaki nde hunde a faami de aya kanko waɗanno ko ɗum ari hattude ko faate immoraade almuɓeɓe wonde ruttutaken ha abadan ƴeewa tan nde ɗo hunde a ruttutaken ha abadan wa ahada llaha ala dalik o awdodiri allah e ndeɗo hunde kayni wonde ruttaken ha abadan wona ɓe gaaƴi ɓe mbi wonde laabi ɗi fof kode allah kuccinta i holno mbiyata wonde neɗɗo awdodiri allah ruttutako imborade e ngallo peewal ha abadan ɓe mbi wonde laabi ɗi fof koɗe peewal manoo cheikh tidiane haali laabi ɗi fof koɗe peewal ma dama laabi ɗi fof koɗe peewal hol neɗɗo addirta peewal mum mbiya wonde yo accu ngalloon peewal taw o ruttutake maggal ha abadan walla mbiya neɗɗo yo accu ngalloon peewal ngati ngalloon peewal ngal o jogi ngal ngal wawa rendude e peewal kadi ngal jogiɗa ngal bandira ɗum ɗum ɗo sona hakkille e kurɓitaɗo ne jaɓa ɗum ɗum ɗo ene naata sona hakkille mor gebbinaɗo hakkille mor gebbinaɗo tan ɗo naatata an a wii wonde laabi suufiyankoji ɗi koɗe peewal ɗo wono ko wi ɗi fof koɗe peewal o wi wondude fof koɗe peewal ɗi mbawa rendude peewal ngal jogiɗa ngal kadi ɗi fof koɗe peewal won yo awdodiri allah kadi accude ngalloon peewal ruttaki maggal kadi ha addanga gaɗe pirtini amen ndeɗo hunde bandiraɓe tijjanakoɓe gaɗe laɓɓinini amen ndeɗo hunde holno ɗum wawirta wonde ɗum wawata wonde ni idan ɗum ɗon ko mogguinirguel gonɗo ko tuqiya cheikh tidiane gollirta ko tuqiya an rawafiluji gollir ko fate tuqiya ko ɗum woni ko golliri ɗo laaɓi suufiyankoye keddiɗo o daaraniɗo koɗe peewal ga o yaniɗo koɗe peewal ga balɗacci laawol makko ngol bonni laabi mabɓe ɗi pop hono garditen henni bandiraɓe honono garditen henni ɗemgal makko kanngo hoore makko ɗum ko puntirguel wonɗo wono ko funtudeɓe ɗi ngala valeur koɗi bonɗi kañƴi pop ko laawol makko ngol tan ngol nuskhi dendagal laabi mabɓe ɗi ngol bonni laabi mabɓe ɗi law cheikh tidiane aɗa ko bonnu laabi suufiyankoji ɗuma saari nangguru ko faade peewal makko ngal ma wonde ya accu ko faade ko joguiɗa toon ko e wamma wiide won ɗum ko peewal ɓe jogui ala ɗum ko puntirguel won ɗon o wi
gartene o wi kanko Ibnu Salim sangade waju acci ko fate lawol ngol jogingol o aadundire Allah wande o ruttuta he ngol lawol fa inda dhalika on sang yulaqinuhu alwirda mallahu alidhnu alkhas on sang lungina mo wirdo on jogido sakkitore heerinde jogido sakkitore heerinde من الشيخ رضي الله عنه إمرأة تشارناج وانسان نتدو لنجنا مويردو يتن لنجنا وياتو إذن جوجي إذن كيري دهونون كولا لغرواني بانغال بيانو دهنغال وان لا تلنجنا و أفامي دي وما سكتا سكتا ورا أفامي دي سيلون دي نارتان دي دهون نارتان دم دو نلا صلى الله عليه وسلم يوان دهولكو دني يمبي إن شرطين يمبي شرط يجي دي دي دفتر الله kala chardino chardin bo ala e deftere Allah ko mere hasulade wo teme der chardi do ne la do hasu ko teme der chardi ne la yugo wonde ko dum mere meddelte ida dum do ko dum mere meddelde woni do dalil fo ala yona qur'an wa nasun kasi di wada takada ko bela di fitano tat ko dum ala o yi wande wa illa ay so wayani hononi so salima ajude ko fate lawol makkongol سليمة أشدي هون ده فلا يلقينه له قولن جنتام لا ونقول إن لم ينسلخ عن ورده الذي بيده سوتا يبوراك ورد قند جنغ مكو إلي فوان غتا ورد بورا داهن كتا يوانا بيلا هون ده وپاول يوانا بير تاون جو أشد پاول مكونغل پاول كاي رندن پاول بيرو فيو ده أيوان ده وپاول نجوغي ده ay wi kanko ngari ko peewal jogi pourquoi peewal waari ndure peewal ɗum ene fammini bandira walla ko tuqiya gollirta wiide on laabi mabɓe ɗi hoodi peewal ko sikkala ko ɗum tuqiya honon gartin hundeni honon gartin henni Cheikh Tidiane jeeyataki caggal ndu heeɓi laawel makko ngel o jeeyataki laabi sufiyankoji holko gonini ɗum on jiita wondemo heefrinaɓe toon balla bnu azuz kafir mo heefrinaɓe toon pelle goɗɗen hen to yoɓen ko cheikh bunoji wa sufiyanko kanko yi ko laawel makko ngel tan oyi ɗiito datu mum koko gasi gillawal makko ngol ari ɗiito laaɓi fof datu mum koko gasi o poɓɓitiraɗe bone dajjiti kañƴi pop o yiwande fayatrukahu afami fayatrukuhu o accam wa wirdahu e wirdu makko accamo immuraade wirdu makko fof accu wa tariqatahu e laawol makko ngol accumo kanko wirdu makko e laawol makko fof accuɓe accuɓe accum warde longgimo e wirdu amen o accum yo yaha لأن أوراد المشايخ هتان ديالو هتان هتان جلو بنتير جل بندرا لأن أوراد المشايخ سبن ويردو سيرن ببع رضي الله عنهم يقول الله وانا ما كلها كان يبب على هدى كويدو بيوال ديوني وبينا تيني بنجي نقول من الله إمرات الله إمرات الله وكلها كان يبب musallikatun kodi nanuji wa musilatun kodi jettinoji ila Allah ta'ala fewde Allah dartande do hun anabi hunde ko pewal hunde ko hunde yettinore Allah kadi biya ngal non pewal e de hunde yettinore Allah yo accunde wara nanga pewal mangal pourquoi ngal non pewal wari ndure pewal mangal ay puntirge أي بنتيرجي ويوان ده وهذا ليس منا تكبرا أمنا وانا موني كنارة واستعلاء أفهم ده التو كنارة على المشايخ يدو سيران بحاشا وكلا على على وانا لو وانا ويوان وانا ما عاد استغفر قارن ده يرمي أدن دي كويتة كويتة نعطى وطة كورور يبون سالي كويتة نعطى وطة أفهم ده ونعطى وطة كان غوني نعطى وطة أعني الله kala ho kala ko pop ciagal mum biya wonde ko peewal mum jogi biya kar wona mawni kinara is wadde halnami ko dum hollu sona mawni kinara go hollu o yal dum ko shardi tan ara ko shardi o la shardi ko go mawni kinara sikela de o anduno hunde ko mawni kinara de o anduno hunde ko mawni kinari on sanga o addi modurgil holngil modurgil won dum wona mawni kinara do amendo haybe bi ala o haadi won wona mawni kinara i halde mo hunde dum adnu wazi wonde ko mawni kinara addan uwazi wande ko mawni kinar tan taw wana mawni kinar madam hunde ko mawni kinar hayso wana mawni kinar ko mawni kinar yeso gujju wande wana gujju dum itta wande wande ko gujju itta itta bandira idan do wiro wande wana mawni kinar ko hollo wonno mo andi hunde ko mawni kinar jomu adda modorgel afami do mo adda modorgel
wana ma woni kinar hay be bi wonde wana ma woni kinar ala min bi tan amin gandi ko ma woni kinar ko ma woni kinar tigi ma wonde ɗum woni huunde donc e to kinaaɗi mbaraade e suufiyankoɓe heddiɗe ɓe yaɓɓude dow geeni maɓɓe wona mbiɗaɗa fournini geeni maɓɓe fo aɗa yaɓɓi hen aɗa dari hen ene mooli allah yarowmo yaɓɓe dow geeni maɓɓe kamɓe foof hacha wa kalla wa maada llah hay sa wi hacha wa kalla wala walan a faami de mi jaɓantama ɗum ko ma woni kinaaɗi ka owoni bal hada so timmaɗi ka ndeɗo huunde kay a faami de bal hada chardu sotti immaade gano oɗo cerɗi mashruɗum ko hunde kulɗinade tan ngallo kuulal ko hunde kulɗinade fi dariqatina e lawol amin ngol la gayra wona tanamon wona ɗum tan koko kulɗina tan mais pourquoi koko kulɗina tan fir tan amin hunde sona mawni kinara haalna amin ngallo kuulal ko hollum ko mawni kinara ko yawade ɓe ko yaware woni ɗo ko mawni kinara woni ɗo kulundade suufiyankoɓe addiɓe kadi woni ɗo a famide laaɓi nannguɗa ɗi pop ko adi laawel maguel ko ɓe cerɗinani ndeɗo hunde dow ma ɓe cerɗinani an addi ndeɗo ko mbiya wonde wona mawni kinara ko hollum mawni kinana ene ɓuura wiide wonde min yaɓɓe dow geeni maɓɓe ha ɓayteno ko peele ɗiɗi wona e peelal gotal nde muuɗi allah koy wonde faman aroda dukhula fi dariqatina kala jiɗɗo naatde laawol amin ngol kala jiɗɗo naatde diina makko ka fala budda lahu min hada sharf worde fola il faut tan oɗo sharf kono oɗo sari mabɓe ko oɗo sharia makko oɗo o naggam hawtiɗ so waɗi hunde nde wala hawfuna alayhi kulol ala e dow makko so jaaɓi ɗum tan oɗo sharɗi o acci lawol makko ngol o nangi lawol amin ngol yo faam kulol ala e dow makko ay ibnu salim hokkamo ko faade titre foncier mala titre foncier wiide mantina waɗamo garanti eyyi waɗamo garanti wala hawfuna alayhi kulol ala e dow makko min sohibihi e joom makko o wono lum e ceerno makko o wala min gayrihi wona ceerno makko kulol ala e dowma ceerno ma o owa wadde mata sorruf ɗum wonno ko piɓi mbi ceerno waɗ mata sorruf ma aya joni pawanga joni joni mbasa joni holko wa ceerno ko allah woni bawɗo wa yukhawwifunaka billadina min duni alaysa llahu bikafina abida ɓelana allah ne yoni jeyaɗo mon o allah ne yoni jeyaɗo mon allah yoni jeyaɗo mon wa yukhawwifunaka billadina min duni eɓe kuɓnirma ko wona allah waɗ huul hay huunde allah ko mbaya hay huunde hay huunde qul lan yusibana illa ma kataba llahu lana huwa mawlana woni konngol juulɗo fami woni konngol juulɗo somo wawno o ñawatano so wawno o mayatano allah woni bawɗo wonde kulol ala e dow makko immorade ceerno makko wonno ɓe piɓi wonɓe so a immi immorade ceerno wawi wadde mata sorruf halkuma ɗum woni piɓle ɓe jogui so tawhid woni wonde ayyan kana kala bawɗo latat pop minal awliyai l ahyai wal amwati e waliyaɓe wuurɓe mayɓe ɓe fi dunia wal akhira aduna l akhira kulol ala e dow may ɓeɗo haɗa huuɗe mbawa waddem sa nangui lawol amin gom hokkima garanti wa huwa aminun ko kolniɗo min kulli dararin e kala lor tar tanɗeɗo huuɗe joni so tawi a immima e lawol ngol to ngol o wima ya immugol hokkima ko fati oɗo garanti ibnu salim hokkima oɗo garanti an ar hula e hunde joni sa acci lawol makko ngol may ngalo hen ɗum kadi o haalna men koma accigol to lawol ay huna heɓatama joni min namno so tawi neɗɗo acci lawol ma ngol so tawi holko heɓata ɗum ma haalnamin hunde min nana hay huna hulata kala lor yal haquhu kene ƴengguito e makko la fi dunia wona e aduna wala fi l akhirati wona l akhira ay tan ndeɗo hunde ƴewtan ndeɗo hunde hay l akhar wona aduna wala l akhar alao ɓenni ɗon la min cheikhihi wona e ceerno makko wala min gayrihi wona ko wona e ceerno makko wala min allahi wona hay imorat to allah ƴewtan ndeɗo hunde wala min allahi wona e allah wa rasulihi e nelaɗo allah hay hunde heɓatama hay allah hay to allah tode hay hunde heɓatama to ƴewta ndeɗo hunde ƴewta ndeɗo fefidande woni bi wa'adin sadiqin ɗum noon ko wa'adu ko fodore gonɗunde la khulfa lahu ɗumintama lundotako fodore gonɗunde nde lundotako kono wayata ay koyɗin ɗum woni ahlam sufahaul ahlam ahlam sufahaul ahlam ey ko koyɗi ɗayɓe hakkillaji sa nani koyɗi ɗayɓe hakkillaji ko ngillu lawel koyɗi ɗayiɗe haɓeaka koyɗinaɗo ibnu salim ne hoyɗima ene ɗayino hakkille ma fa ahlam sufahaul ahlam
من لا وند وقود هو لنا يهون وناتو الله وناتو نلاد الله هي الله يهون وعبد ما هي الله هو ما الله قدر سما هي يهون إني مولي الله هي الله له قدر سما وناهو نلاد الله يهون وتو لور كي يجن هب الله وتو لا يهون ويقول لهم كفر دور يقول لهم فاهم دي لومينتا لوث ديرتا فاهم دي لوم لوندوتا كونو بايات وند ومن ابى الخروج ويوند ومن ابى الخروج عن ورده ومن ابى الخروج عن ورد شيخه الذي بيده فلا شيء عليه ويوند كلا اون شليل يلتدي امراد ورد تشيرنو مونو كا قادرين تشلا يلتدين ويوند هي هنا لا دومكو يو هيد ورد مكو كونون هامو نانغتا ورد مينو يا واتاندي دو هوند ويوند فيترك وردنا واتش ورد امينو ويمكث ونيبا على ورده وطريقته يوني بورد مك لا والمكون فقد قلنا ان بي اوراد السادات نورد يسارم ب رضي الله عنهم كلها كان جب على هدى كيدو بيوال من الله امراتل استيل ان يرد دي فوق بيوال نبيردن هول كو ودي بيا وان جو اتش بيوال ما هونغال ونانغا بيوال مانغا استي هوندي فوق بيوال بوركو بيوال ما كونغال واوا ريندو دي بيوال مانغا فوق استغفار وصلاة على النبي وهيلله هل كو دي هيلله واوتا توتو دي هيلله هل دليل اتش هيلله ما كو ارو نانغا هيلله ما او ها ياتن اتش استغفار غرا نانغا استغفار دوم نفهمني ها كو وير وند هوندو فوق بي فوق بي والي ون الا دون كو بونتير جيلتا كو داينير جيل حكيل دي كو توقي ينغول نيرتا اي وند لاول ما غودي بوني كو فات لا بيدي فوف ان نسخي فات لا بيدي فوف وانا غارت دي هني بنرا ها نجون هو ندا غاندي وند كو وند كو دي بيوالو كو الا دوم دونكو هولو كو توقيا وانا نو وي كو وانا نو يلت كو يلتني كو وانا دون كو فيبي وند وكل من اذنته وامرته بتلقين اورادنا واعضاء طريقتنا فله هذا الشر كلا اون وكل من اذنته كلا او مشكيدا وامرته يمردا بتلقين اورادنا الونجينغول يردو جامندي واعطاء طريقتنا تتلو جومل غفات لاولا منغول فلا هو هذا الشرط ان وارنم اور الشرط بان لا يلقينا احدا لاولونجين تهي غور ممن له ورد اون جوغي ورد او طريقه ولا لاول من المشايخ امرا لا بسيرم مكو شرط تو على هي لاول غوت امراد الى بشي سيرم فان فعل هدو دي سوتيتن او ودي نيدو هوند سوتيتن او ودي نيدو هوند وني او لونغيني نيدو ويرتو ما ويردو شيخ تي جال لونغينا دوم نيدو تاو او مو جوغي ويردو غود او مو جوغي ويردو غود نا لونغينا ويردو ماكو كانو شيخ تي جان تاو سليم اتشو ويردو ماكو وني كلا بادو نيدو هوند وخالف لوندي فقد رفعت مبامتي عنه الاذن مبامتي مكو فات سكتور ونتي ونتي جانك مقدم جون غارتنا اورو مقدم وني دون دلائي ينكي ارا اني غاندي لاول شيخ تي جانو ويردو مكو كو جوغي دون كو وجي هوندي كو دلائي ينكو بيدو دلائي ينكي ارا وي وندن نانغا كو فات لاول شيخ تي جانو وي اون يو اتشو كو فات صلاه الفاتح مو جانغاتو نون دلائي ينكو صلاه الفاتح جوغي نوتان افهمي دي يو اتش صلاه الفاتح مو جانغاتو نو استغفار مكو اي هيلا لا مكو اتش دوم وارا نانغا كو فاد صلاه الفاتح شيخ تي جان وصلو دوم سو سليم ديرون هون جو با كوما سليم با سلاه مي مقدمو مي دلون غيما افامي دي بيردو ها صلاه ام سليم اتش دوم جوغي داكو وي ستي مقدمو ودي هون دي تان وندو بامتي مكو فاتي ابن سكتور ولا ينفعه نفتام وي ستي مقدمو سليم ديرون هوني وان سان مقدمو لونغيني كو فاتي ويردو جوغي ويردو كود وان سان مقدمو بامتاما كو فاتي سكيتور كورونا تي وانا تيجانك ولا ينفعه هو في نفسه وانا فتام كان كو هور مكو امبرادي هور مكو فلا ينفعه نفتام هو ويردو في نفسه هور مكو ويردو وانت نفمو ولا مم ولا لمن لقنه اياه وانا وان كان بو لونغينو ويردو وانا فتا hangida muqaddam onati wonti jene ko won jangto do dum nafatam kadi bo longino kadi on kadi yurdu on nafata jom afami de wirdu nafata jom darta ndelo o yi wande fal yuhkim yo nyawir hada shart o do shart kan muqaddamo wa ya'mal o goldira alayhi murad o do shart yo goldira o do shart de sunna Allah onati wonti jene ki de watande do hon ay aborama aborama ju o bo boroda ay de lo pifinal ay tan de do pifinal jahe ngandi lawingil wana istighfar ko de do pifinal ngol lawol o wi wande wa kadhalika ko hono non man akhadha birdana
kala nangul wirdu ameno wa dakhala tariqatana wa nati lawul amengon afami ala ma do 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 min idan bandirawi o ji o do ko faati o do sharb bo haali do joni ma engar imburade hollude ibnu salim ko haali do ko o yiwande kala gaccudo wirduuji di nangi wirdu mako wana yon kulul alay do jomun jonun daren o neddo gaccudo ko faati wirdu mako so tay daren kulul ene do jomun o wi wa amma man dakhala zumratna sayyida latin ko on nato ilawul amengol wa ta'akhkhara anha unimni ga magono yalte maggol wa dakhala ghayraha wa nati tana maggol on ko tijjani wa anta qadirin wala naqshbandin wa wanda tahin bihi almaswaib jippote do makko musibaaji dunya wa ukhra adunil akhir wa la yuflihu abadan wa malata abadan ay kado hal sanati ila al sheikh tijana yalti ta ka kefer sanati ila al sheikh tijana yalti bimbi wonde ka kefer ma yata sona ka kefer amala ta ka abadna ma yan ka kefer jono sa yalti imrade ila al naqshbandiya anati ila al sheikh tijana ka malad ha ka malad ma yata ka kefer wa ma sa yalti ila al maqul anati ila gongol tan ka kefer dar tan dia do won don ko medi jom ko ka kalkoto be kulbi ma halkoto sa nati wala accitangol sa nati wala accingol tan ka kalkoto halkane hollum fiito hollum amale sa ka baran fiito gollo fiita famide amma yan ka kefe ya tan hefrin dimbi e accul ngil lo lawel o do bida holkon kefra ngallo ma to fanten ka jiddudum afamine ka jiddum ka kefer imburade yalture dina makko ga bandirabe biida wonde ibnu salim o jaataki wonde labi sufiyan kujju hol kon goni ga o jaataki dum o wi kan sheikh tijani tariqatuna tansakhu jami'a at-turuq wa tubidiluha lawul amengol enen nuskha den danga labi di pop momtidi kanji pop kasande wa tubidiluha bonnani lawol makongol gol nuskhi labi di fof gol bonni labi di fof a huune ne biida boni holno biirta ga ndeedo huune kar ko peewal wata ngan tawon tuqi yo goldir huune o yon laabi di lawol mongol boni laabi keddidi huune ne biida boni huune ne biida nuskham holno kan biirta ndeedo huune her ko peewal yo joomu heddo imrado huune nuskhani e huune bonde ha dum ne nanni o yonde wala yede khulu tariqun ala tariqina lawol natata imrado lawol mongol honno ka do wi kullu at-tara'iq dandanga labidi pop tadi khulu 'alayha tariqatuna labidi pop lawol amengol ina nata imurade majji fa tubi diluha ngol bonnadi lawol mongol natan labidi fuf ngol bonna labidi fuf lawol mongol ari ko bonnu labi sufyan ko yidi pop do ko wirata won jobe ngaccu labi mabbi ngaddi nafata o ma wiru huune ne ko pewal woni dum don ko tuqiyo halar huunde wana no way i holnu huune bi taw pewal taw huunde kadu nuskhan huunde kadu huuni bonde biya lawol mawgol bonni laabi mabbi di kadi kadi huunde kadi ko huune ko peewal woni don nuskhi laabi di kadi ko peewal woni don dum ne fammini ha dum won saandari be bi wonde o addani yimbe waaze naade lawol mabbe ngol tan ko malkisa cheikh umar fouti bi ton wa amma ahlu adh-dhalam wal ghabawati wadh-dhalala wadh-dhuyan falam yamna'uhum min at-ta'alluq bi sheikhina ahmad at-tijani رضي الله عنه وارضاه عن نبيه مع ظهور فضله وفض طريقته وفض اهلها كظهور الشمس وقت الظهيره صيفا الا الطرد سنا الا الطرد عن رحمه الله تعالى والحرمان واللعن والشقاوه والخسران وان استيلاد ويمبه نيببه نيببه كونسبه مفاهمه والغبابه وهن من الدائر والضلاله مجر الطغيان بول فلم يمنعهم هداني من التعلق بشيخنا يبيت هذا الشيخ تجان افهمه مع ظهور فضله وندر فينغول برال شيخ تجان وفض طريقته فينغول برال لاول ماكغول وفض اهلها كونن ايه برال يمبه honono nangi afamide tula hela wono honono nangi afamide yaltirini illa tardu sana willede ar rahmatillahi gayur men alla adanim be waze wita cheikh tidiane ko willede ko wodditinede yurmende alla wal hirman e hadede wal la'nu ko honnon kadi hudede wash shaqawati e malkisa wal khusran e mursi
woni e perde ay mursi e perde e huɗeere ɗum addani yimɓe waasi nangitaade cheikh Tidiane. Ɗum ɓe mbi wonde yimɓe fof ko Malick Sall, yimɓe fof ko Malick Sall, yimɓe fof ko yimɓe jahannam sona yimɓe ɗiɗo. Holon o neɗɗo nannguɗo laawol ngol walla laatiɗo ko shérif, aɗan ko fiito shérif. Shérif woni almuuɗo cheikh Tidiane, mbi almuuɗo cheikh Tidiane fof ko shérif, kala almuuɗo cheikh Tidiane fof mbi ko shérif. Ida ay natal aljan tan ko neɗɗo gooto, so yiɗi mbiya won neɗɗo gooto natal aljan hollum jiɗɗo cheikh Tidiane. So yiɗimo so a nanngi laawol ngol ko aljanna gonɗa, so a nanngal laawol ngol ko aljanna gonɗa. So yiɗaamo noon so a nanngi laawol ngol ko jeeyngi gonɗa, so a nanngal laawol ngol hedo jeeyngi gonɗa. Ɗum woni diina maɓɓe ka banndira. Oɗo won cerɗi ɗimmiijo, o cerɗi won cerɗi ɗimmiijo, inchallahu taala ñin wonde jeehen e kuulal tati ɓiiwal ngal. Barakallahu fiikum.